Sappo e tati yamde Conakry leydi Guinée, sappo ene yamde woni Paris leydi France. Oɗo saha woni wakkati nanti ɗon kabaruji ɗi. Abdoulaye Dikko. Toɓɓe mawɗe kabaruji ɗi e leydi Guinée. Mamadi Condé anditirtoɗo Madick sans frontiére yo ɓattiɗo Cellou Dalein Diallo lundiɗo laamu leydi ndi. Saria Guinée jukkimo altinere kengen duuɓi sappo kaso e millions temetati franc Guinée. Howarjo leydi Mali Bandaw ana doma Paris lamor leydi France alalbari jango. E ley jidal hakkunde makko e Emmanuel Macron howarjo leydi France ɓe kalan e dow batu G5 Sahel kanɗo wadde jamina lewru darotondu. Jonono go'o gila Ibrahim Boubacar Keita sammina howarjo Mali joddo e howarjo France. Handen e fijoji na mbiyana yambireji yitumo wuri leydi Inde yimɓe uddinaji jalti New Delhi lamar leydi ndi majade na mbiyana wadde seppo hollude mette mum fewde e laamu ngu. Remoɓe Inde kolli peeje ɗe laamu leydi ɓami ɗe fof yo peeje noon ɓeydinoɓe miskinagal. Handen yo talatare nogay e jeegom lewru go'o ɓorɗo e hitande ujunere ɗiɗi e nogay e go'o. Tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde oɗo saha onon e jaam. Arane kabaruji ɗi leydi Guinée altinere kengen suudu Saria Dixine saraji Conakry fawi Mamadi Condé anditirtoɗo Madick sans frontiére duuɓi sappo kaso e millions temetati franc Guinée e widaraniɓe Saria omo haalanno konguɗi bawɗi waddude torra sendude yimɓe e imminde murtere e leydi ndi. Kanko noon mo fenni ɗinɗon haalaji na du ɗenɗon ɓakkoje gaɗade fewde e makko ɗe. Keɗɗen janto Oumou Ba. Sidi Souleymane Ndiaye procureur suudu ñawirdu Dixine landike ñawowo on yo faw Mamadi Condé noddirteɗo Madick sans frontiére duuɓi sappo e alamani millions temeɗɗe tati kalise Guinée. Ɗum kadi no wi'e millions sappo e jeego fawɗi seeɗa mbuuɗi seefa. E wi Sidi Souleymane Ndiaye ko sabu konguɗi makko bonɗi waɗayɗi hare e nder leyɗe hoyreji hewtayɗi ndimankaku leydi woni ko tuumira. O ɓeydi fahin ko sabu ɗin bonandaji o hana fawirede kaso. Mamadi Condé jaɓali nden tuume. O holli o waɗi mbodoji heewuɗi kono ko fifindingol sukaɓe Guinée. E wi maître Salifou Beya Vogui laabiyankejo Mamadi Condé noddirteɗo sans frontiére ko jokkirawo wo ko ɓay ko jaatigijo ila Cellou Dalein Diallo hoorejo fedde dawro IFDG. Ñawore nden taññete ñande 7 lewru ɗimmuru hitande ujunaje 2 min andintina on ko ñande 26 lewru 11 ɓuru hitande ujunaje 2 o nanga e laawol sarlum. Leydi Centrafrique laamu leydi ndi holli kono koɓe Centrafrique e wallodirɓe mum ɓamti hono gallude boda iwde e juuɗe pelle murtuɗe ɗe alan ƴaɓɓiɗo e wi mabɓe ana foti hono yimɓe 49 waraɓe ɗeɗo pelle wonɓe ɗeɗo pelle murtuɗe tattondu nangama gaddama banggue laamor leydi ndi tawene hono ndeɗo gallure ana wonno e juuɗe murtuɓeɓe gilla ko foti lewru. Leydi Côte d'Ivoire konunkoɓe halfinaɓe seɗude so wargoji gaɗi nangui gorko o mo wargo laatino golle muɗum Abidjan laamo leydi Côte d'Ivoire gilla lewru jeeno ɓurɗo hitande ƴaɓɓine nde ɗum woni e ley lebbi 4 ko warata tan e lebbi 4 mo wari ko foti yimɓe 14 keɗɗen ɗo janto Amadou Baroba. Polisaɓe jogiɓe ko fati e tefoji cattuɗi kay wargoji nangi gorkajo goto joom duuɓi 42 to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire e nokku no wiye Marcory. Kanko noon ko barowo yimɓe o wari fodde yimɓe 14 gila lewru jeere ɓirdu faade hande. Polisaɓe ɓe ana jiiratonomo e lebbi kewɗi ko ñalawma mo wari 14 o polisaɓe ɓe nangimo. Hewɓe ɓe warata ɓe koɓe ngalaɗo koɗi walla taw hakkillaji mabɓe no usti hangaɓe ma wiyen feetuɓe inde makko e leydi ndi o jeeya ɗum ɗon yaltinaka taw e wiide makko kay kala nde wari neɗɗo o ɓeydoto sembude ɗum noon woni ko hawni e ko hulɓini e wiide howɗirɓe e ɗi nokkuji. Leydi Mali konunke goto warama altinere kengen e seraji gundam bange funnangue leydi ndi e lilam Tombouctou caggal de nokku moɓe goni e muɗum o hippa. E leydi ɗin ɗon kabaruji leydi Mali alalbari janggo howarjo leydi France Emmanuel Macron silminana howarjo leydi Mali Bandaw Paris lamor leydi France e ley jidal hakkunde ɓe hooreɓe ɗiɗon ɓe kalan haala batu G5 Sahel ɗum woni batu kanɗo wadde hakkunde leyɗe 5 Sahel Tchad Niger Burkina Faso Mali e leydi Mauritanie batu kanɗo wadde lewru darotondu jamena lamor leydi Tchad.
e arane lewru ndu noon hono kanko horjo leydi France Emmanuel Macron mo silminino hoorejo Mauritanie ɗum Mohamed Ould Ghazouani caggal mo mo silminino dow hoorejo leydi Niger Mahamadou Issouf mo jokkina hen ñalaɗe silminde hono Idriss Déby hoorejo leydi Tchad e ley ñalaɗe garoje ɗe ɗo ana miile mo silmina hoorejo leydi Burkina Faso ɗum no Roch Marc Christian Kabore. leydi Uganda altinere kengen ede meccito suudu sérié mawndu leydi ndi yamirino hono konun koɓe filiɓe nambiyan taariɓe galle Bobi Wine o lundiɗo laamo leydi Uganda ɓe iwa ton mo yoppe mo yalta galle makko mo naata nde welimo nde wonno haɗude mo yaltude wala e sariya leydi Uganda ko tawi ka talatara handen ko woni konun koɓe iwi ton belaɗo naatan belaɗo yaltan kanko Bobi Wine noon mo silminidu hono yimɓe hewɓe e leydi talatara hande nde mo hollidu mo jaɓata hono jaltude suɓugoji gaɗɗi 14 e lewru ndu goɗɗen muɗum ndu tawi nayi ɗin ɗon jaltude kollino wiide horejo leydi hande Yoweri Museveni woni kemɗo kaw jonon awka makko kanko Bobi Wine holli hono laana ndiwowa konun koɓe Uganda weeyi e dow galle Bobi Wine e ley talatara hannden. leydo Tchad fedde hono wallore golloɓe leydi ndi na mbiyana ɗum woni hono fedde syndicat en ɓeɗen kolli waylitira ana miile waɗa e ley ñalaɗe garoje ɗe e ley alhaali hono jogala fedde muɗen nde keɗɗen ɗo janto Mohamed El Wadani Adamou bolwoɓe ɓinde mawgal turtuɓe ɓe huwoɓe leydi Tchad Barka Michel o waɗi ñalomare asawe hawrtirde e ngari mawde hawrtirde hawtuma ɓe huwoɓe ɓe leydi Tchad e dartake diga ñalomare 11 lewru arano hitande ujune 2021 turtol e ngari nder leydi Tchad bana no foti huwoɓe ɓe gomnaji leydi Tchad acci yaago saare kuuɗe sey saare babe e kurgata himɓe ñawɓe en tammi nder balaɗe garaje yoso e tammi wadgo yaadu ha e kolla mettanga maɓɓe e sende narral e sender adilaku je woni hakkunde mabɓe be gomna je lesdi Tchad en ƴama ardaniɓe saare jangirle je na je gomna deede e darna jangingo ɓikkoy en ƴama gomna bo deede larto narral je e gaɗino hitande salim ndarayo saaro en ɓikkoy jingoɓe huwoɓe ɓe gomna je lesdi Tchad ba komin kori minin saaro en ɓikkoy turtol ngol mobgal huwoɓe gomna lesdi Tchad ngol ɗo wadda torra masine ha yarde kuuɗe lesdi ban baɓe ci'e ɓe jangirle fuu ɗon maɓɓi pareje mum baɓe ɗe ɓe kurgata yimɓe fuu kuuɗe man darake. Mouhammad Elwan Adamou Njamena RFI. leydi Inde talatara hande ne wonna hono fijoji na mbiyana yambireji yituma wuri leydi ndi le majjum yimɓe uddinaji goni hawritiɓe New Delhi laamar leydi ndi ɓe fuudu ɓe remoɓe hollude metta mabɓe fewde e laama leydi Inde nde wonno laama leydi ndi ɓamino peeje wadde waylitere eno kabaro ndema jogorte kamɓe remoɓe ɓe kolli ɗen peeje ɓamaɗe ɗe fof ɓeede namɓe tan tampere ɓeede namɓe tan miskinaku e majigol ngol hannden fiirine mawde waɗi hakkunde maɓɓe kamɓe majotoɓe ɓe e konun koɓe leydi ndi neɗɗo goto maayi hen yimɓe hewɓe woɓɓe du mbarmi. leydi Suisse kawrital Davos fuɗɗi altinere kengen ngal ɗo kawrital yo kawrital noon faggudu na mbiyana keɓe jawdi e leydi addunaare ndu hono e ley ngal ɗo jidal noon homo fuu ana heddi leydi muɗum ɓeɓe naftori ande kese de hoorejo Chine Xi Jinping kañum udditi kawrital ngal keɗɗen ɗo janto Abdoulaye Diallo. mawɗo leydi Sine Xi Jinping jertini hanki e ko fati e hare ɓuuɓunde francinkore no wiya guerre froide ɗum noon koka uddital dingiral faggudu adunaari o holliti ɗum hikka lanɗo keso Ameriki Joe Biden tawaka e ngal pottal ngal wona e waɗede e diwal Davos leydi Suisse kanko Xi Jinping ardiɗo leydi Sine andini wonde immingol fitna hakkunde leyɗele mawɗe walla hare ɓuuɓunde ɗum e wi makko no adda caɗele hewde e faggude ɗen leyɗele no adda kadi luural e sendodiral hakkunde ɗen leyɗele ngal dingiral no waɗa fewndo Joe Biden e gollidiɓe makko no habba e darnde ɗe ɓe daroto e dendangal to bange faggude sabu leydi Sine e ɗi duuɓi cawtiri no laati haldigal wondugal e yeeyugol e sodugol keyeji ma golliji e leyɗe kewɗe hanki e altene o jagorɗo halfinaɗo faggude leydi Allemagne Peter Altmaier jingi e pottital aɗodiral ngal hakkunde maɓɓe e leydi Sine kadi e kawrital leyɗele Europe woni Union Européenne ngam ɓe wawa udditande jeere leyɗe Sine e gollorɗe leyɗele Europe. leydi Russie altinere kengen hoorejo leydi ni Vladimir Putin fenni jeyal mon galle mo yimɓe jingonoɓe lundiɗo makko Alexei Navalny kolli e nate nde wonno ɓen lundiɓe ɓe kollino galle ngarɗuɗo na mbiyanna joɗɗo wiide on ɗon yo jeyal noon hoorejo leydi Russie wiide ɗo jawdi suudu baba ɗon natata kanko Putin mo fenni e kaɗo haala. sappo e tati yamde silmaji sappo hiɓɓi ɗo Dakar
bisimilla mon e kedde kabaruji ɗe ɗo RFI fulfulde adade fu tafon silminde moɗo kanko Lobbo Labajo Aissatou Ly mo janganeno ko winda e jeyndi ɗi jokkinen hen silminde Fatoumata Sisa Wane joom yeftere on tottama konngol tafon bisimilla mon e ko winda e jeyndeji ɗi ko winda e jeyndeji ko winda e jeyndeji Lobbo Labajo nam bisimilla maɗa mbiɗa hande ka en pa an Kampala lamorde Uganda eywa ko toon paaɗen Abdoulaye bisimilla eyo mi salminima mi juurima kadi heeɗiɓe ɓe banel Hawa hande ko to Kampala lamorde Uganda paaɗen eɗen gandi noon yiɗe wotiji subagol hoorejo leydi ndi mbaɗi toon ñande 14 lewru ndu no gonɗen e mum lundiɗo mawɗo laamu ngu Bobi Wine koko haɗa yaltude galle mum ko konunkoɓe taari e galle makko kadi mo yaltude kanko e ɓesgu makko na mbiyen kanko yimɓe galle makko fof hanki noon suudu ñawirdu mawdu leydi Uganda yamiri yomo woppe o yalta galle makko nde wonno haɗude mo yaltude alda e sharia ɗum noon e wiide jeyde aujourd'hui ko kaw Bobi Wine mawɗo fedde politique lundiyanke NUP e dow hoorejo laamu ngu yoweri Museveni suudu ñawuru mawnude mo Uganda yamiri yo konunkoɓe taarinoɓe galle Bobi Wine tarto na mbiyen yoɓe giwton kono ɗum noon firtani wiide jeyde aujourd'hui Bobi Wine ma nattu haybeede hoto yimɓe paykoy e wi en nde jeyde nde feere so suudu ñawirdu walla sone ƴettama tan ko ha kanko Bobi Wine o ɓura wawde fawede jungo Abdoulaye jeyne les point afrique ne wonko haali eyo hawnaki ɓe jaltintumo tan ha ɓurde wawde sogdemo kadi nde wonno noon kanko Bobi Wine ko calinoɗo jaltuji woteji ɗi nde jeyndi andini hay sinno suudu ñawirdu mawndu yamiri konunkoɓe yo gummo galle makko wakkatiji kewɗi caggal eɓe keddi toon ɗum noon addi jakre lundiɗo mawɗo Museveni nde wonno omo heppi ko wullitoy to suudu ñawirdu mawnu ndu jiiɓu baɗɗi e woteji ɗi e wiide makko so waɗani ɗum tan ɗo e aljuma paɗɗo wonta watte ɗum hankati Abdoulaye Aissatou a jarama RFI Maradi do 96.6 RFI Marwa e dow 101.6 RFI Mopti e dow 97.7 RFI Wagia e dow 94.3 RFI Richard Toll 94.3 aywa tedduɓe weeto ngo ngo en jottiki e kaddi kabaruji ɗi hannden wiide tan e silminde ɗo kanko Fatoumata Sisa Wane joom yeftere on tottama konngol nde wonno ɗon andi altinere e fa e yottade aljumare wakkati 13 yemde so yiɓɓini silmaji 15 en kiɓodiran ɗo e makko mo waɗna on noon nden on yeftere on tottama konngol miijoji moɗon e namde moɗon woni hono ko jaabete hen Fatoumata Sisa Wane namu Abdoulaye Diko jooma kabaruji ka RFI fulfulde bisimilla maɗa a weltanama kono woniri mi weltanike man kadi Abdoulaye Diko sabu ko humpitata kañum ɓe heɗiyankoɓe RFI ɓen fop ka radio ɗo mi weltanike kañum kadi heɗiyankoɓe RFI fulfulde ɓen fop hande noon toɓɓere nde hiɗe hitti fotta noon Abdoulaye Diko ko fi sonnaɓe ɓen walla rewɓe ɓen hona e yewtede ko fiɓe rewɓe konunkeɓe ko fiɓen ɗen wona e yewtede ɗum no wiye ka ɗemgal faransi wano rewɓe douaniére ɓe rewɓe policiɓe e rewɓe gendarme ko fi wano ɓen ɗon wona e yewtede hande e rewɓe konunkoɓe e woɓɓe ɗum mbiye rewɓe humiɓe aywa hande kadi won toɓɓere nde ana teddi nenno ɗo e seeɗa ɓe mbawi noddude e rewro worgo ngo woni namu rewro wowgo go mi andintina ɓe kaka kowal 221 50 6 54 1 ko rewro gon non kono fange ngandintineɓe wondema kañum ɗe jewte ka RFI fulfulde foppo ɓe wawa hiitude ka kelle meɗen ɗum ka hello Facebook kañumma e ka hello Twitter a jarama sanne Fatoumata Sisa Wane lallille ndome yeftere moɗo on tottama konngol Ibrahim Ba Banel Aissatou Ndiaye korsuɗo goto Aissatou Ndiaye a jarama Seydi Ba on tottama konngol